الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، sakiraaɓe julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inchallahu, en jokkan janngirde meɗen daga haa darinoɗen tafsirul Qur'anil Karim. En ummorto ayare nde 31 ko 32 kay, ko 33. Nde ɗo ayare, qala ya Adamu anbihum bi asma'ihim, falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. To, kayre ummortoɗen. Joomiraawo wi, qala ta'ala, Joomiraawo ɓangiɗo wi, ya Adamu, ya an annabi Adamu, anbi'hum, yeccu malaa'ika'en, al mala'ikata, yeccu ɓe bi asma'ihim, inɗe kuujeeji ɗiɗo, al musammayati, innaaɗi. Wa samma Adamu kulla shay'in bi ismihi, wa zakara hikmatahu allati khuliqa laha. Annabi Adamu inni kala huunde fof, inni innde muɗum, nden bo inni hikima ko waɗi, wato huunde nde taga be kuugal nde huwata. Falamma anba'ahum, wakkati annabi Adama anndini ɓe, bi asma'ihim, e inɗe innaaɗi ɗiɗo, qala ta'ala lahum, sey Joomiraawo ɓangiɗo wiyata malaa'ika'en tawbikan, ngam felugo konngol maɓɓe ngol ɓe mbino o tagata ɓurɗo ɓe, nden bo kamɓe on keni be kilafaaku. O wi, alam aqul lakum, mi wi'aay on na, inni a'lamu ghaiba samawati, mi anndi birniɗum nder asamanji, wal ardi, e birniɗum nder leddi. Wa a'lamu, nden bo miɗo anndi, ma tubduna, ɗum ko mbanginton, e konngol mooɗon ngol mbinoɗon, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Wa ma taktumuna, e ko laatiɗon on ɗon nyukka, wi'ugo mooɗon, inna Allahu, lan yakhluqa Allahu akrama alayhi minna wala a'lama. Joomiraawo tagata ɓurɗo min anndal, ko ɓurɗo en anndal, ko ɓurɗo en, ma'ana, ɓurɗo en anndal, ko ɓurɗo en daraja haa maako. To o wi, hadhihi qissatu Adama ma'al mala'ikati. Ka hanka wiyete qissa annabi Adama hotaade be malaa'ika'en. Lamma khalaqa Allahu Adama, nde Joomiraawo tagi annabi Adama, allamahu hadhihi al-ashya'a, sey o anndini mo kuujeeji ɗi kala ko warta haa duniya naftore fuu. Wal mala'ikatu lam ya'lamuha, malaa'ika'en anndaa ɗi. Wa tajja Allahu alayhim bi anna Adama yastahiqqul khilafata. Ɗo Joomiraawo waɗi hujja dow malaa'ika'en, annabi Adama kanko heni kilafaaku. Li annahu ya'lamu ilman la ya'lamuhu al-mala'ikatu. Ngam annabi Adama ɗon anndi anndal ngal malaa'ika'en anndaa. Wa li hadha, ngam ɗo, qala al-ulama'u, moodiɓɓe mbi, inna al-imamata la yastahiqquha illa al-alimu faqat. Ardungal, walaa keniɗo ngal sey annduɗo. Ngam to goɗɗo anndaa ardungal, o hokka ardungal, o anndaa ko non o waɗata ma. To, li anna Allah tabaraka wa ta'ala ihtajja ala al-mala'ikati fi khilafati Adama bil ilmi. Ngam Joomiraawo ɓangiɗo hujjorake malaa'ika'en e hokkugo annabi Adama khalifa ko, o hujjori be anndal. Annabi Adama nde ɓuri ɓe anndal, kañum on haani laato khalifaajo. Wa hadha fadlul ilmi, ɗo ɗum martaba o daraja anndal. Lamma Adama al-musammayati wal mala'ikatu lam ya'lamuha. Ko lima alima Adamu al-musammayati. Ngam annabi Adama o ɗon anndi musammayatu, maana innaaji Allah tagata kuutinirteeɗi. Malaa'ika'en ɓe anndaa ɗi. Ja'alahu Allahu khalifatan fil ardi, sey Allah waɗi mo kanko wiyete khalifaajo muɗum haa leddi. Wa amara al-mala'ikata, o umri malaa'ika'en kama ya'ti, man ko tammi wargo al-ana jonta aayaje garooje ɗo. Sey o umri malaa'ika'en bi anna, bi sujudi lahu, ɓe sujidana annabi Adama, sujuda tahiyyatin, sujudere nde hofnango, na sujudere nde ibada, sujudere nde hofnango. Hadha dalilun ala sharafil ilmi, fuu ni ɗum hujja e dow ɓangaare anndal. Al ilmu huwa al imamu, anndal kangal wiyete jagorɗo, maana kangal woni ardingal. Wal amalu tabi'un lahu, kuugal bo ɗon tokki anndal. Nani ma anndal ardoto, nden kuugal tokko. Wa fadlul ilmi ata bihil kitabu wa sunnatu wal aqlu. Wato martaba ko daraja anndal, deftere Allah waddi ɗum, waddi daraja anndal. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam waddi haala daraja anndal, hadiseeji ɗuɗɗi. Hakkilo ɓii Adama ma bo famtini mo fakat anndal ngal, kangal mari daraja, ngal ɓuri ko ɗume daraja. Amma al kitabu, amma deftere Allah kam no wi, wallahu tabaraka wa ta'ala zakara fi iddatil ayatin fadlal ilmi. Joomiraawo inni daraja anndal e nder ayaaje ɗuɗɗe. Min haa ɗon nder maaje Allah ɗon wi'a, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama'u." E annde hulooɓe Allah nder jeyaaɓe maako, o kamɓe wiyetee moodiɓɓe. Ko annde Haanduɓe laato hulooɓe Allah nder yimɓe, kamɓe wiyete moodiɓɓe. Ngam kamɓe anndi boɗɗum e kalluɗum, kamɓe anndi bo no Allah tokkorte. Wa min, haa ɗon nder aayaji ɗen, Joomiraawo wi, "Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi." Sey Allah hawti seeda muɗum, be seeda malaa'ika'en, be seeda marɓe anndal. Wallahu zakara arba'ata asnafin. Joomiraawo inni nooneeji nayi. Annahu yarfa'u darajatihim, Allah ɓangay darajaaji maɓɓe. To ni, nder maɓɓe o limti ahla Badrin, yimɓe Badar. O wi, "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum." Mu'minin kamɓe wiyete to Allah innama, sey ɓerɗe maɓɓe kultora. To hadhihi nazalat fi ahli Badrin, ka aya ka jippotake e dow yimɓe Badar. Wa qala fi, na, fi akhirihi, haa ragare aya man Allah ɗo wi'a, "Innahu yarfa'u darajatihim yu'tihim darajatin aliyatan." Allah wi ɓangay darajaaji yimɓe Badar, o hokki ɓe darajaaji ɓangiiɗi. Wa zakaral mujahidina. Nden Allah inni bo honooɓe, honooɓe ngam maako. Fadlul mujahidina, faddala Allahul mujahidina. Joomiraawo ɓurni honooɓe, ko tiɗɗiniiɓe, alal qa'idina, dow jooɗiiɓe. Honooɓe ma yahuɓe konu ɓuri daraja dow ɓe njahaay. To tiɗɓe ma bo, tiɗɗo ɓuri meereejo. Allah ɓeddani ɓe ajran aziman, mbarjaari mawndi, o wi darajatin minhu wa maghfiratan wa fadla. Allah ɓeddani ɓe darajaaji daga haa muɗum. Wa rafa'a tabaraka wa ta'ala darajati, wa rafa'a Allahu tabaraka wa ta'ala darajati salihina. Joomiraawo ɓangi daraja yimɓe saalihi'en bo, maana jeyaaɓe Allah laaɓɓe. Wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahumu darajatil ula. Ni Joomiraawo wi. O wi kala ko moye mo waran garanɗo Allah fu, o laati o nuɗɗinɗo Allah, o huwi bo kuuɗe boɗɗe, to iri maɓɓe ɓe ɗon mari darajaaji ɓangiiɗi. Wa rafa'a darajati ahlil ilmi fawqa jami'i hadhihi al asnafi. Allah ɓangi daraja yimɓe anndal, yowni ɓe dow nooneeji caaliiɗi ɗi fuu maaji. O wi, "Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin." Joomiraawo wi ɗon ɓanga daraja muumini'en nder mooɗon. O wi, amma hokkaaɓe anndal Allah ɗon ɓeddana ɓe darajaaji goɗɗi. Wa ja'ala ulil ilmi fil martabati salisati. Sey Allah waɗi marɓe anndal e martaba tataɓa. O wi, "Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa." Aɗa ɗum seeda Joomiraawo. Wal mala'ikatu, seeda malaa'ika'en. Sey o wi, "Wa ulul ilmi." Sey joomi'en anndal. Ay waɗi ɓe dow martaba tataɓa. Fil Qur'ani sab'atu anfarin. Kulluhum zakara Allahu annahu allamahumul ilma min indihi bila wasiɗatin. Nder Qur'anu woodi yimɓe njeeɗiɗo, maana nooneeji yimɓe njeeɗiɗo. Ɓe fuu maɓɓe Allah inni o anndini ɓe anndal har daga haa maako, wala wasiɗa. O wi, "Allama Adama al asma'a kullaha." Joomiraawo kanko anndini annabi Adama inɗe ɗe fuu maaje. To ay ɗo, maana wala wasiɗa, na goɗɗo janngini annabi Adama. A'a, Allah on e hoore mum janngini annabi Adama. Nden, yowwa, fa nala bi zalika al khilafata. Har ma annabi Adama o hokki ɗum, wato heɓi khilafaaku luutanki Allah ngam haala anndal o anndini mo ngal. Nden bo o heɓi wa sujudal malaikati lahu. Annabi Adama heɓi malaa'ika bo sujudani mo. To kanko noone arandeejo. Wa qala ta'ala, noone ɗiɗaɓo Allah wi, "Innahu allama al-Khadira ilma al-farasati," ko firasati. Joomiraawo wi o anndini annabi, o anndini Khadiru, on laati Khadiru ɓe luuri dow annabaaku muɗum. Amma ɓurna fuu ni, konngol lollungol kam na o annaboojo. Abdan min ibadina Allah wi. To o anndini mo anndal ngal faamuki, ilmal firasati. O wi, "Wa allamnahu min ladunna ilman." O wi, o anndini Khadiru anndal daga haa maako. To ay ɗo wala wasiɗa kanko ma. Wa nala bi zalika tilmizan misla Musa wa Yusha. Kanjum waɗi sey Khadiru o heɓi anndal, maana o heɓi fukaraajo irin annabi Musa. Annabi Musa ma laati fukaraajo maako, janngi haa maako, be Yusha o fuu. O to. Nden wa allama Yusufa, nonde tataɓo, o anndini annabi Yusufa ta'wil al ahlami, fasirki koyɗi. O wi, "Rabbi qad ataytani min al mulki wa allamtani min ta'wil al ahadisi." Annabi Yusufa, o wi, "Allah a hokki yam laamu Misra. Nden bo a anndini yam fasirki koyɗi." To a ɗo ma anndal ngal, hangal ma annabi Yusufa e Allah wala wasiɗa. Qala, fa nala kay Zalika wal mamlakata. O heɓi Zalika, wato debbo Azizu Misra, mo o jippi haa muɗum, sey warti debbo maako. Nden Allah hokkiti mo bo laamu Misra on ɗum fuu maajum. Wa allama Dawuda san'ata labusin. Nden Joomiraawo anndini Annabi Dawuda waawugo canyudi. O waawi waggo limce, ɗe mbiyata sulke. Wa allamnahu san'ata labusin. Joomiraawo mi anndini mo, waato huugo kuuɗe limce ɗe yimɓe ɓornoto, bolmol heɓataa ɓe. To ay, hay an ko no nayaɓo. Fojara ri'asata wal mulka. Annabi Dawuda sey o heɓi ardungal e laamu. O heɓi ardungal, o heɓi bo laamu. To, ayi ɗo, non, kanko ma, Annabi Dawuda hakkunde makko e Allah e dow ngo'ol kam, wala wasila. O allama Sulaymana mantiqa ɗayri. E noone joyaɓo, Allah anndini Annabi Adama, waato wolduki e colli. Joomiraawo, hanko Annabi Suleyman de. Annabi Suleyman, Allah anndini mo wolduki e colli. Maana to colli ɗon mbolwa, o ɗon nana ko ɗi mbiyata. Kanjum ma nder Qur'an o wiyata, "Ullimna mantiqa ɗayri wa utina min kulli shay'in." Annabi Suleyman o wi, "Min anndinaama bolle colli." To wala anndinaama bolle colli sey Allah. To ni. Mantiqa ɗayri. Wal muallimu Allahu. Joomiraawo on anndini mo wolduki e colli. Wajadal mamlakata, kanko ma sey o heɓi laamu. Wajada Bilqisa, o heɓi Bilqisu laati debbo makko. Wal arsha, o heɓi leeso Bilqisu bo. Wa allama Isa alkitaba wal hikmata. Allah anndini Annabi Isa waawugo bindol e waawugo shari'a. Wat tawrata, e Attawra, ko hikmata woɓɓe ɗon fasira ɗum annabaaku. Allah hokki Annabi Isa, o anndini mo deftere Allah, deftere maako kanko Allah, nden bo o anndini Annabi Isa hikma. To hikma haa ɗo, woɓɓe mbi ɗum waawugo bindi, ko waawugo shari'a ne. Wat tawrata, Allah anndini mo Attawra, wal Injila, Allah hokki mo Injila, deftere maako naane ma. Wa yuallimuhul kitaba wal hikmata wat tawrata wal Injila. Joomiraawo wi anndini mo deftere, waato nden anndini mo hikma. To shari'a wi'aama hikma ɗon jaɓa. To annabaaku ma ɗon jaɓa. Allah hokki mo Attawra, deftere Annabi Muusa, saalnoonde, o anndi nde, nden bo ndaa deftere maako bo Injila. Fanala bizalika raf'a. E ngo'ol sey Annabi Isa o heɓi ɓangaare ila sama'i. Allah ƴefti mo hoore mo asamanji. Wal musharakata ma'al malaikati. Allah hawti mo be malaika'en, jonta ibada maako ton wondi be malaika'en. Nden wa allama Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yeɓre jeeɗiɗaɓre, Allah anndini Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ash-shari'ata, Allah anndini mo shari'a. Allah ɗo wi'a, "Wa allamaka ma lam takun ta'lamu." E mi anndini ma ko a anndaano. Wa nala bi ilmihi ash-shafa'ata. Sey Annabiijo sallama o heɓi kanko bo ceetaago kala tagdi Allah fu nyande darngal. Ngam ko Allah hokki mo, wi hokki mo, anndini mo ko o anndaano. To, a yi no jeeɗiɗi e farmaaje, wala wasiɗa hakkunde maɓɓe e Allah. To, qala Aliyun karamallahu wajhahu. Seyna Aliyu, o Allah ɓeddan mo yerda, Allah teddin yeeso maako, o ɗo wi'a, "Al ilmu afdalu minal mali bi sab'ati ashiya'a." Anndal ɓurdi jawdi e huundeeji jeeɗiɗi. O wi, "Al malu mirasul fara'inati, wal ilmu mirasul anbiya'i." Jawdi kam, ɗum ndongu Fir'auna en. E kala jaggiiɗo haa duniya fu, a nani to o maayi, ɓe mbi ma, "Ay, o ronni, o ɗacci jawdi kaza." To na ɗum ndongu Fir'auna en. Anndal bo na, ɗum ndongu annabo en. Annabo en bo anndal ɓe ndonnata man, hadiisa o wi. O wi ɗiɗaɓol, "Al malu yanqusu bin nafaqati wal ilmu la yanqusu bin nafaqati." Jawdi ta ɗon hokkitira ndi no ndi ɗuurri pat, ndi waaway ndi timma. Amma anndal, ta hokkitira ngal, ngal ɓeddoto. E to a janngi, a ɗiggini, nden jannginɗa goɗɗo, a ɓedday waawugo. Ay, amma a ɓeddake. To a ɓeddi janngugo goɗɗo, a ɓedday waawugo, e non handirta ngal. To na anndal kañum ta ɗon hokka ngal, ngal ɗon ɓeddo. Jawdi bo ta ɗon hokka ndi ɗon usto. Al malu yajiduhul kafiru wa yajiduhul mu'minu. Wal ilmu la yajiduhu illa mu'minu. Jawdi, kefero maray jawdi, muminijo maray jawdi. Amma anndal, wala marowo ngal sey muminijo. To, nden al malu, ɗum wa nayaɓol. Al malu yahtaju ila hafizin wa harisin. Wal ilmu yahfazu sahibahu la yahtaju li hafizin. Jawdi, to goɗɗo mofti ndi, a mofti ndi, a mari ndi, to ndi ɗon buki keɓana ndi aynoowo ndi, kakkilanoowo ndi, e bo deenoowo ndi. E to a heɓaay ndi, sey ndi yebbo. Amma anndal, kangal bo kangal reenata joomigal. Ngal wala haaje deenoowo. Iza mata al insanu, wato jeego'ol. Ɓi Adama maayi, la yabqa maluhu. Wa ilmuhu yadkhulu ma'ahu fi qabrihi la yufariquhu. Joomu jawdiijo to o maayi, ko jawdi maako, sey o sakkina duniya. Wala jawdi ɓe koosata ɓe njaarda mo. Amma anndal maako, o nastata e maagal haa nder qabrire maako. O sendata mo e maagal har abada. Almalu yusaqqilu al-insana ala siradi. Wal ilmu yuqawwihi ala al-mashi ala siradi. Jawdi ndi waɗay goɗɗo tedda, maana hango non jeɗɗawol. Jawdi ndi waɗay goɗɗo jahangal mum dow siradi, siradi darngal, kafay siradi. Ɗon teddana goɗɗo o warta da kero o hirta ngam haala on teddele dongle yimɓe dow maako. Amma anndal ngal sembiɗinay mo dow yahugo dow kafay siradi man. Jeego'ol kadi. Yahtaju nasu, jeeɗawol bo, Sayyidina Ali o wi yimɓe ɗon mbuke kullan ilal alimi fi dinihim. Kala yimɓe fu ɓe ɗon mari haaje anndinooɓe diina maɓɓe. Wala yahtajuna ila sahibil mali. Wala ko haɗi ɓe e joomu jawdi. Goɗɗo so waɗa zaman maako haa o timmina ma, o annda joomu jawdi bo wala ko heɓi mo. Amma to ni o heɓa o fotti e moodibbo, jannginoowo mo diina maako ɗon kana o maayi, wala diina. To ni. To ɗi hajji Sayyidina Ali wi. Fal ilmu afdalu min al mali. Asee nden kam anndal ɓuri jawdi. Wa idha kana Adamu alayhi salamu ullima asma al kainati, fa sharafa bi dhalika al ilmi, hatta wajada sujuda al malaikati wa tahiyyatihim lahu, fa nahnu ullimna adh-dhata was sifata wal asma'a, laysa asma al kainati. Shehu wi to ni annabi Adama laatake o anndinaama inɗe ka'inatu, maana tageteeɗi ɓe kuureteeɗi. Ngam bo o heɓi bo ɓangaare, ngam anndal nga'al, annduki maako musamman yaato. Kala huundeeji kuureteeɗi, hatta le'al e le'el, hatta horde, korel, hatta loonde, ɓinngel muuɗum, irin maaji ni. Ɗi pat annabi Adama anndinaama ɗi bo ngam anndugo ɗi waɗi, annabi Adama o heɓi ɓangaare. Har o heɓi ma Allah wi malaa'ika'en sujidana mo, ɓe kofna mo bo. O wi to non, e enen bo na, enen bo, Allah anndini en zaati muuɗum. O anndini en sifaaji maako. O anndini en inɗe maako. Na asma'ul kainati o anndini en. Asma'ullahi, inɗe Allah. Bal asma'ullahi wa sifatu wa zatul aliyatu. Bal, maana, ullimna asma'allahi. En anndinaama inɗe Allah, wa sifatahu, wa sifati, e sifaaji Allah, wa zatahu, e zaati maako. Al aliyata ɓangiki. Iza arafna kayfa, iza arafna haza. To ni en anndi ɗiɗo ɗi Allah hokki en. Kayfa la najidu salamal malaikati? Bal najidu fawqa zalika salamal rabbi ma. To no waɗi en keɓata kofnirgol malaa'ika'en? Malaa'ika'en kofna en, naa ma malaa'ika'en tan. Har Joomiraawo ma e hoore mum ɗo hofna yimɓe. O ɗo wi'a, "Salamun qawlan min rabbir rahim." Ni Allah wi'ata. Mi ɗon hoolɗini, mi ɗo silmino dow yimɓe muumini'en. Wa iza kana al-Khadiru wajada bi ilmi al-firasati suhbata Musa wa Yusha'a wa huma nabiyyani, fa nahnu wajadna ilma al-haqiqati, kayfa la najidu suhbata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Najiduha. To ni Khadiru o hokkaama annduki, anndal ngal o hokka ngal, anndal heftugo huundeeji. To har o heɓi della maagal, har o heɓi sobotirki annabi Musa e annabi Yusha'u. Ɓe annabo'en ɓe fuu, annabi Musa annaboojo, annabi Yusha'u annaboojo, ɓe fuu ɓe annabo'en lulaaɓe. O wi to enen bo en keɓi anndugo haqiqa, anndal haqiqa, ilmul haqiqati. To no watta anndugo men anndal haqiqa, ay no watta hokkata en sobotirki annabi sallallahu alaihi wasallam? En keɓay. Allah ɗo wi'a, "Ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Wa hasuna ulaika rafiqa." Jawmiraawo ɗo wi'a, ɗowtani, "Wa man yuti illaha war rasula." Ɗowtaniiɗo Allah, ɗowtani lulaaɗo Allah, ɓe ɗon ngondi be annabo'en, siddiqina, shuhada'u, salihina. O to lalle jahaangal wooɗi. To alhamdulillah. Min fada'ilil ilmi, ɗon nder martabaaji anndal. Anna ɗaliba iza kharaja min baytihi ila alimin yatlubu al ilma, fa innal malaikata tabsutu ajnihataha ta'ziman wa tashrifan lahu. Ɗon nder martabaaji anndal, ɗaalibiijo maana tefoowo anndal. To o wurtake suudu maako, o dillay faago e moodibbo jannginoowo mo, malaa'ika'en mbe'itata bileeji muuɗum ngam Allah teddina mo. Ɓe mbe'ita bileeji maɓɓe, ɓe mbi'a o yaaɓa dow maaji. Ko waɗi? Ngam mawninki ki Allah mawni mo, e ɓagaare nde o heɓi. Kanjum hadiseeji ma ɗuuɗɗi kay. Annabiijo waddi e dow maajum. To ni, yawwa. O wi, "Wa ma dama yataraddadu ila muallimihi, wallahu tabaraka wa ta'ala yanzilu alayhi rahmata." To ni o seedaayi hanko tefoowo anndal, O ɗon warti, warta, o ɗon yaha har moodibbo maako jannga, o warta, janngo bo o yaha, o jannga, o warta. To o accaayi waɗugo ɗum, to hinney Allah bo waɗay ka jippaaki dow maako. Wa idha kana fi majlisil ilmi man yafhamul ilma ya'lamu ma yajidu, wa man la yafhamu shay'an mimma yuqalu yajidu karamatin. To yimɓe njooɗake ɗon jannga yeeso moodibbo maɓɓe. Faamuɗo anndal ngal ma hanko tan anndi ko nanta hakke belɗum faamugo maako ko janngata. Mo heɓaay faamde ngal bo, amma o accaayi yahugo janngirde, hanko bo na o heɓay darajaaji ɗuuɗɗi haa Allah. Yahugo maako janngirde ɗum martaba ay. To ni, yajidu annahu fi da'atillahi tabaraka wa ta'ala, o anndi bo nder ɗowtanaaki Allah o woni. No Allah wi ɗum ɗaɓɓita anndal bo o ɗon ɗaɓɓita. Ma dama fi majlisil alimi, ma fi majlisil ilmi. Fannu o ɗon duumi en e dow jooɗorde nde anndal nde, to o seedata, yugo. O seedata o ɗon ɗowtani Allah. To ni o yaltira nokkuure janngirde ni, to o ɗon nder ɗowtaniiɓe Allah. Walaw lam yafham shay'an, ko o faamata ko ɗume ni, amma ni laataago maako o ɗon jooɗi nokkuure anndal haa jannginte, to o ɗon nana, to ɗo nder ɗowanaaki Allah o woni, maana o ɗon nder ibaada. Fa huwa mahbusun anil ma'asi wa zunubi ma dama fi zalikal majlisi. Jooɗiiɗo nokkuure janngirde kam, no waɗi fu o yeddata Allah e wakkateeje. O marata zunuba bo. Ngam ɗaɓɓutugo anndal na zunuba, ɗum ibaada. Fannu o ɗon jooɗi nokkuure haa janngete, to wala gedda dow maako, wala zunuba. Wa mujalisun lil ulama'i wal mala'ikati. Nden bo o ɗon jooɗi be moodiɓɓe. Ngam moodibbo jannginowo mo na o jooɗi e muɗum. Hamɓe janngooɓe maayi woɓɓe fu moodiɓɓe. To a heɓi jooddaago be annduɓe, nden bo o ɗon jooɗi be malaa'ika'en. E malaa'ika'en bo ɗoftay ɗaɓɓitoowo anndal, har ɓe njaha ɓe njottina mo haa o ɗaɓɓita anndal, ɓe njooɗo bo ɓe ndeena mo. Wa idha lam ya'lam shay'an mimma yuqalu yankasiru qalbuhu li hadha. To ni ɗi mbolwuɗen ɗi, wa yakunu Allahu jalisuhu. To o heɓaay ko ɗume ma nder ko wi'a ɗo, to ay ɓernde maako kam nde ɗon de'iti, nde ɗon yankini, to sey o laato jooddiɗɗaawo Allah. Allah bo ɗo wi'a, "Ana indal munkasirati qulubuhum min ajli." Ko moye ɓernde mum yefti, maana nde yankini ngam dalila am, inji Allah, Allah wi to min mi ɗon wondi be maako. Hadha shay'un min fadlil ilmi, ɗo ɗum goɗɗum nder martabaaji anndal. Lamma arada Allahu an yunabbiha al malaikata anna Adama khayrun minhum, a'dahu min al ilmi ma lam yajidu. Nde Joomiraawo yiɗi an faamtina malaa'ika'en, o findina ɓe dow annabi Adama ɓuri ɓe, to sey o hokki annabi Adama man anndal ngal ɓe ngala. Faqra'u, fa aqarru kay, fa aqarru bi anna Adama khayrun minhum. Kamɓe malaa'ika'en hoore maɓɓe ɓe killiti fakat annabi Adama ɓuri ɓe. Nde har ɓe jaɓi ɓe sujidani mo. To ay ɗo ɗum martaba anndal. Wazkur wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wazkur ya Rasulallahi, inna yimɓe ya Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallama, iz qulna, wakkati mbimi lil malaikati, malaika'en, Joomiraaɗo wi wakkati mbimi malaika'en, usjudu li Adama, sujidane annabi Adama, sujuda tahiyyatin, sujudere nde hofnoore, bil inhina'i wa ina sey to yottini tiinde mum e leddi. Maana sujida ni leesa. Ɓe leesana annabi Adama, ɓe jankinana ɗum, ɓe sujidana ɗum. Aw ka annahu sujuda inhina'i. Woɓɓe bo mbi'a, iri sujudere nde leestugo da homnay goɗɗo ɓurɗo ma, ay a leestay. Laysa sujuda ibadati, na sujudere nde dewal ba. Dewal ka Allah tan rewete. Hadha la yastahiqu illa Allah tabaraka wa ta'ala. Sujudere nde dewal kam, Allah tan heni nde. Aw ju'ila Adama qiblatan lahum. O ju'ila Adamu kay. Ju'ila Adamu, annabi Adama waɗama qiblatan lahum, kanjum wiyete qibla malaika'en. Ba Allah wi en kuciten suudu Kaaba juulen. To, ay na ngam laatango Allah ɗon nder suudu Kaaba man. O wi ɗum suudu maako, maana nder maaru woni. To on o wartiri annabi Adama, hanjum woni qibla wakkati ngel. Malaika'en to kuciti dow maako ni, ibada maɓɓe jaɓete kam. Kama ju'ilatil Ka'batu qiblatan lana, bano Ka'aba laati ɗum qibla meɗen. Nasjudu ilayha, to en sujudanay Allah, e Ka'aba ko tiitotoɗen. Wala nasjudu laha haqiqatan. Ko moye andi ngam goɗɗo tiitake qibla, o ɗon sujidana Ka'aba, o ɗon sujidana Allah, na wala wi'owo a suudu Ka'aba o rewata. Ko moye andi Allah o rewata en. To ni, wa ala kulli halin, hadha sujudu li ghayri Llahi tabaraka wa ta'ala mansukhun. E kala yaake fuu ni, sujudanki tana Allah kam ɗum huunde haɗaande, nde moytaama. Fa sajadu, malaika'en ɓe sujudi bo, Ba Allah wi umri ɓe. Illa Iblisa, sey naalangel ngel hangel wiyete Iblisa. Huwa abul jinni, Iblisa ɗum baaba ginnaaji. Kana baynal malaikati, amma kadi ngel ɗon nder malaika en. Allah wi to Iblisa ngel, malaika en be Iblisa ɓe kawta sujidana annabi Adama. Amma kangel kam aba ngel sali, imtana ngel haɗiti, mina sujudi ngel wi ngel sujidata. Wastakbara ngel mawniti, wa qala ngel wi ana khayrun minhu. Ay mi ɓuri annabi Adama. Wa kana minal kafirina, kanjum waɗi ngel bo ngel warti nder heferɓe. Iblisu kana yusamma bi Azazila. Iblisu ɗon inne Azazilu. Hayre wiyete inde Iblisa aran asalire. Kana abdan muqarraban. Ɗum jiyaaɗo ɓadinaaɗo Allah no, Iblisa ngel. Ɗum jiyaaɗo Allah ɓadinaaɗo. Abada Allah tabaraka wa ta'ala fi kulli shibrin ala wajhil ardi alfa sanatin. Iblisa Allah hokki ngel ngurdam ɗuɗɗam e leddi ɗo, kala ɗakande fu. Kala ɗakande jungo fu. Wala ha Iblisa sujida ha leddi ndi, ndi fu mari. Nge sujidani Allah kala ɗakande fu, duuɓi 1000. Duuɓi 1000 ngel ɗo sujidi. Kala ɗakande leddi fu. Nden nge sujida e to bo, har nge timmin leddi ndi fu mari. Jaɓetende ndi. Kala ɗakande fu, Iblisa sey nde sujidani Allah duuɓi 1000 e ɗakande man. Banni. Wa kana khazinal jannati 40,000 sanati. Nden Allah hokki ngel maɓɓitirkon aljanna. Wala nastowo aljanna, wala gurtoɗo sey kangel. Sey be iznu magel. To Allah darni ngel, ngel laato kangel wiyete aynoyel, kakkilanoyel aljanna. Sey nde ngel waɗi duuɓi 40,000. Shekara 40,000. Wa jahada 60,000 sanatin. Ngel jooɗi, ngel tiɗɗini e nder rewki Allah. Ɗon bo duuɓi 60,000. 60,000. Haza qabla Adama, ɗo ko pat annabi Adama waraay. Walamma khalaqa Allahu Adama. Nde Allah tagi annabi Adama. Wa amara al malaikata bi sujudi lahu. O umri malaika en sujudana annabi Adama. Ɗo wa qasa Iblisa, Iblisu kadi. Ma wujudi nassi. To ni. Iblisu qasa. Sey ɓernde muɗum yoori. Ngel sali. Ma wujudi nassi hawtaade heɓugo nda haqqi, nda dalila, nda ko watta nge sujida, amma sey mawntaare haɗi ngel. Sey ngel yiha, to ay to ngel sujidani annabi Adama kam ngel yani. Qala innahu khayrun min Adama. Mawntaare maagel waɗi ngel, ngel wi ngel ɓuri annabi Adama. Fala yasjudu lahu, ngel sujidanta mo. Famtana sey ngel sali sujudere. Fasajada al malaikatu, malaika en bo sey ɓe sujidi. Kamɓe ɓe lutti dow daraja maɓɓe, kamɓe malaika en, kangel bo daga nan ngel ɓorta kala ko ngel mari ko. Ngam ngel lutti Allah. Alhamdulillah. Al ilmu indallah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin, abdika wa nabiyyika wa rasulika annabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala